giɗam aɗa yarlo aɗa yaafo giɗam mi yarli mama mi yaafi mama ko suuɗi e ko feeñi anne yaafiromi noon giɗam so kala ko mbaɗmami andu wana e belaɗam neɗɗo ina rewa yidde fewndude tawa tinani woni koye bonnude so tawi wayi noon giɗo mi ñaagimama yaafuya sabu kala ko mbaɗmami ko fewani andu wana sagam yidde no muusi yiɗede weeɓani giɗo mi ñaagimama yaafuya yo geno rokku en tawtorede mbo wuuri taw eɗen cuuri giɗo tedduɗo a jarama sehilam a jarama bandam yo geno ɓeydu gurdam tawtoroɗen ko heewi amin ya barke nulaɗo men muhammadou rasulullahi muhammadou badji aminata abdullah kodde annabaɓe